calminama yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV on calminama no feewi en calmini dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en e ngaɗo sanga en jetti guenon feewi ko kanko woni bawɗo baɗo kanko woni joguiɗo dokko newiɗo newno kala ko woodi en juule koddanno baɓe bajji Abdoullahi Aminata kanko woni koddo ɓurɗo ɓurnaɗo Winndere caggal ɗum jetten nene e baba wonɓe sababu wodede en e o duniya en jettiɓe no feewi en ñaaguima gueno moƴƴo o yo jaabo dendagal duwuji ɗiɓe ndoto eɗen ñaago Allah ɓe jinnaɓe mumen guuri ɓe yo duusugo ɓooy yo balɗe juutu battane moƴƴe ɓe jinnaɓe mumen dutti yo gueno moƴƴe mumen toon nde tawno pulariyankoɓe ene mbiya yeru aade ko diidol e leydi koko momtoto ɗum noon dañen ko mbaɗɗen ko adi ne jahten hande ɗon ko weltare mawde joguiɗen wonande men ɗo e Pinal TV tawi ko yewtere men adande e yewtere men wiyetede fayande tawi noon eɗen keeɓi hen fartange mawɗo e tawtorede kaw men Issa Amadou Boubou Diallo tawi ko koɗo e yewtere men mo wona koɗo e leñol ngol wona kadi koɗo e Pinal TV tawi ko kañum woni hoorejo yontaɓe leñol fulɓe ɗum noon mi rokkamo o salmina bandiraɓe ɓe kawam Issa Amadou Boubou Diallo bisimilla ma nde calminta bandiraɓe ɓe jarama baɗam en beltima no fewi sa gande juuɗiɗen ɗo e Pinal TV jonde men go'o no mbiɗa hande woni go'o maɗa wadde yewtere wiyetede fayande e kadi a dañi fartange tawtorede kawoma Issa Amadou Boubou Diallo ɗumne kadi wonani kam weltare no fewi minne kadi go am jooɗade e taɓal Pinal TV miɗa haalda e fulɓe he e wonani kam weltare no fewi noon ko salminde heeɗiyankoɓe ɓe ganduɗa wonɓe e Pinal TV ina daara ko siftonorde ɗumen tan ko goto e mabɓe gueɗo mabɓe sehil mabɓe Issa Amadou Boubou Diallo a jarama no fewi ya wuur ko juutinde tawno gurdam ma no waɗi nafoore hande noon meɗin jooɗodi min o e kawam meɗin jooɗodi ɗo e maccuɗo amin tawi kadi ko gandaɗo tigui rigui kono kam ko babaɓe ñamoɓe ñebbe ɓe kam kañum en tan mbiyata ko neɗɗo mawɗo kono jalluɓe ɓe kay ko maccuɗo mumen ɗum noon bisimilla ma Ousmane Sabbaro Ba dillan pulagu nde calminta bandiraɓe ɓe jarama Maimouna Diallo jarama no fewi jarama hoore jontaɓe leñol Issa Amadou Boubou jarama yiiɓiyankoɓe Pinal TV e ɗum ɗo Maimouna eɗen mbiya koye dow wujji jabaɗi goni ɗo e wawdemo bismade Issa Amadou Boubou hoore jontaɓe leñol e tawtorede meɗen e studio e Pinal TV so tawi miijoji mbaɗi ɗum ɗo ko ɗum du'aw jaaba ɗum noon mi salmini wiyankoɓe Pinal TV kala a jarama no fewi kamɓe kala ɓe calmitima moon tawi kadi ko calminali ɓuurɗi tedduɗi ɗum noon en beltima no fewi mbiɗen koye yewtere men wiyetede fayande fayande noon pulaar ina heewi wiide ko ɓendata weela ko so fasi uran hande noon sikki ala kala mo meeɗi gotol ɓeydat saabu kala nokkuɗo wiyan ha ɗum noon kawam Issa Amadou Boubou Diallo ko Issa Amadou Boubou Diallo o wiyete tawi ko jeeya koye leydi men Mali to raison Kaay tawi koye diwan Yilimane he wuuro makko ina wiye Seen Waali Fulɓe woɗɗani heelange nde tawno min o ko heelange jeeyami walla ni minen foof jeyda toon kanko woni gorko pullo mo Mali walla gorko pullo mo Fulɓe kala ɗum noon kawam Issa Amadou Boubou Diallo eɗen mbawno namnadema gueɗe kewɗe ko fewte e yontaɓe leñol walla ni e namde goɗɗe kono ɗo joni namnoto ɗen ko beele kawam Issa Amadou Boubou ene wawi sifanade en ko fewti e sosgo Pinal TV haade koye Pinal TV joɗiɗen a jarama baɗam wonani kam weltare sa gande ciftorɗa enen jeydata cuuɗi men Seena Waali wonanimi weltare no fewi tawi kadi go'o ma nde yewtere go'o am nde ɗo yewtere wadde ko go'o Pinal TV nde ɗo yewtere wonani men weltare no fewi so tawi wiyama yomi haal fuɗo Pinal TV e cinoyten ko to ɓuuri woɗɗude so en jeehi to ɓuuri to woɗɗude ene wawa kadi juuta yewtere nde wasa wonde happu dokkano ɗen o waɗi noon happu o ko muddu taƴaɗo kono noon sosgo Pinal TV ko hunde nde haaldotako so tawi wiyama yen kaal ɗum en kaalata hen seeɗa goppen hen seeɗa sababu ha mbawɗen tawtorede e Pinal TV sosgo muɗum en jettat Allah jetten Ousmane Sabbaro Ba woni dillan pular
sabu en nani ɗo mbo haala ko fate jonde men hannde welo welo mo jogii heen eɗen nganndi ko goonga kanko woni sababu min mbawmi jeeyede ɓamtaare woni sababu Pinal TV eɗen jetta ɗum no feewi ko seeɗa tan mbawɗen heen haalde enen en gona waawɓe yaajnaade heen nde wonno en gona haaliyankooɓe kadi enen jiɗten so eɗen kaala e ɗum ɗo taw eɗen naamna heen toɓɓere tan nde ɗo nde kaalaten kono en namnama ko fate sosgo Pinal TV e mbawaten haadde heen tan woni sababu ha mbawɗen jeeyde heen ko Ousmane Sabbar Ba ko kanko addi meɗen e ɓamtare o hulli meɗen e ngoɗo miijo ina woodi miijo wiyetengo Pinal TV ko ɗum woni sababu mbawmi heen jeeyede mbawmi heen gollidede guila nden ha hannde eɗen jokki en dartaki a jarama no feewi famama tigui rigui ɗum noon Ousso Sabbar Ba dillan pulago mbawa famminde amin tigui rigui nde tawno wi sosgo Pinal TV ko an woni kalanɗomo walla kam koto ma ɗum iwrima joni noon aɗa wawi haalande en holno ɗum ardi eyyi aɗa andi sosgo Pinal TV no mbiɗon ni ene woodi aɗa andi ko eɓɓoje ɓiɓɓe fulɓe joguiɗe pandale kewɗe mi tawrani nde garanmi meɗa haalnamo haala Pinal TV so en garti e hertade e Issa Amadou Boubou oɗo so en gari hertade hen emi arani tawmimo ko ɓolo taw ɗum ko pandal ha heewi saabu noon woni sababu noddago ngo ko adi foof ko kanko hoore makko joganode eɓɓo wadde Ayaawo ono saktirde to diwan ɗo gonɗon to woni diwan Yeliman o jokkodiri e Bassirou Amadou Tidiani on jokkodiri amen kono ko jokkodiri amen ko e nder balɗe tati tawi min jottodiri ha min goɗɗoyi nde tawno yimɓe jiiɗɓe fandare ina jaawi jokkodirde to ɗum noon woni e nde o arata Pinal TV kadi tawi ko omo jogui omo ardi yontaɓe leñol nden omo jogui eɓɓore wiyetede ndema e gaynaka wadde ko heewi ina woodi koye pandale kewɗe tawduɗen e taw o ɓeydori kadi ɓeydanɗenmo dongal fandare ɓeydide e Pinal TV so en garti to bangge sosgo Pinal TV ko teskade hol ko ɓiɓɓe fulɓe ndendi immade Soudan yahde Dakar immade Madagascar yahde Nouakchott tawa ko ndeɗo saɗede ɓiɓɓe fulɓe ndendi nde ɓe ngala woni Ayaawo habrirde woni ko ala Ayaawo habrirde kewɗi no goodi kono ko internet a natat internet jiya toon kono tawa caɗele ɗe sen teskima caɗele men to banggue kelmedi caɗele men to banggue gaddinnaji ɗemɗe ñamɗe caɗele meɗen to banggue margol dabaji caɗele men to banggue jangde eko nandi hen eko nandi hen ɗeɗo gueɗe woni teskuyaji ɗin ɗon min mbi gueɗal gotal ngal ganduɗa yimɓe foof ina ndendi e leyɗele ɗe foof kadi ina nafta ko Ayaawo habrirde ɗum ɗo woni kam miijo hono namdal ngal miijo fuɗɗimo ngo caggal nde min jewtide ɗumen ɗen jewte kewɗe min gaare e sosgo he ɗum noon so tawi en kaali sosgo Pinal TV wajibi en kaalata hen ko en dingal ɓamtare fulɓe yontaɓe leñol ñalmi darani pulago e jokkere en ɗam e fedde kawral pulago diwan kay fedde ɓamtare sahel eko nandi hen pelle pelle yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe goni hen hunde e ina woodi yimɓe yarlitaniɓe ɗum ɓe daari fellitanɓe ɗum ɓen ɓeɗo noon jaggodiri hen ɓe ina gabbito e ko ni Pinal TV sosata joni noon so tawi en mbi en jokkuno Pinal TV sosra ni ewa ko mana ko ni woni miijo gon arde ha yettiɗo so en mbawi noon ƴewde so tawi ko sosa kode fuɗɗande so en mbi en cimtu ɗum ina yama yewtere nde juuta joni noon eɗen mbawi raɓɓiɗinade tan andude miijo ngo koye nder e laylay rendu ko nden tan wawi ko nden ɓeeta ko nden haalda ko nden yimɓe jaggodir ko nden woni ɗo Pinal TV wawi wallede ha daari mana ha miijo ngo woodi ko nden yimɓe jokki gueɗe kewɗe ha mbawi yiide Pinal TV ina wawi wonde de ko ɗum ndewi ha koyol wawi wondude gonga ewa ko ɗum woni ko rewi tigui rigui ɗon woni fof ko laylay renno rewi ɗum waɗi waktuji so tawi neɗɗo wiyama reeno fedde WhatsApp walla reeno ɗum ɗo e tawata ko kanko woni ko naftoraki
pellital ngal kala ɗo naftira en jii duɗe baɗaɗe heen en jii ko heewi naftora ko waɗa heen ko sa gollorima ko naftorte ko tan aɗa wawi naftorade wadde Pinal TV kam meɗa haala e weedi woto neɗɗo wonno Pinal TV WhatsApp nde tawno miijoji toon ngiwri toon ngari ha jotti woni nokku kaani toon ha ɓindi ha kutorɗen mbawi wadde tigi a jarama on feewi ɗum noon famama tigui rigui wadde en gandi tigui holno miijo ardi ha Pinal TV wawi sosede tawi kadi koye laylay rendo walla ni ko wiyete ko jokkodiral tawi koye weeyo e kam Issa Amadou Boubou Diallo eɗen gandi ceerno Ousso Sabbar haali ɗo o limti won e pelle tigui rigui en gandi tigui wona yimɓe seeɗa e puɗɗi Pinal TV kono minne mbiɗa yiiɗi laaɓede kadi yeeɓiyankoɓeɓe ina jiiɗi laaɓede tigui rigui beele onon sosɓe Pinal ɓe beele ko on yimɓe yonɓe walla a jarama baɗam ndeysan kono mbinomi aɗan ni tan weeɓata haalde komin yimɓe yonɓe kono joguiɓe goomu mumen biyeteɗo batirde fulɓe batirde nde kadi fulɓe innira wadde firti fof ko fulɓe kono eɗen jogui yimɓe tan seeɗa ɓeɗo woni ɓurɓe tiiɗede ɗum ɓen goni ɓe jejjitta ɗum goni ɓe gokkotako ɗum goni ɓe dartotako hen ɓen ko yimɓe limotoɓe gonga Pinal TV so tawi no Ousmane wiruno ni so tawi yimɓe mbi ene kaala hen jutno wonoyta ko yewtere nde ganduɗa nde ala happo waɗi noon sa ƴeewi to ummato gila ina wonno yarlitare ha miijo aroy hen yo carte mbaɗa hen ha miijo aroy hen yo action waɗa hen ɗum ɗo kono wini ko koyɗol wonti gonga waɗi noon wonɗo min kersanno wiide amin mbaɗa télé wonɓe min kersanno haaldude min mbiya ɗumen amin mbaɗa télé amin kulanno ɗum haalde wonɗo amin kersanno ɗum haalde wonɗo kono hande ɗum hirsinaki amen ɗum hulɓinaki amen min jogui hen ko faaro ngo ganduɗa ngo alaɗa haaɗi waɗi min parno hen ndeysan woni saaha amin mbiyatno weeli neɗɗo metti ɗum ma gaynako ardo ɗum wadde gaynako ardima ɗon ha yettima hande ɗo gaynako yaara ha yetti ɗo wonani amin weltare nde alaɗa haaɗi miɗa andini kadi heeɗiɓe ko kalatmi ko eɓe gandi ko ɗum wonno nde wonno nde miijete nde haalateno ɗon ko haala gaynaka haalateno ɗon ko Ousmane ina wawi artoyde hen saabu kañum ɓuuri wawde teskade jewte godnoɗe on saaha gonnoɗe sababu ha Pinal TV sosa hawnaki ma o artoy hen wadde so tawi ɗum jibini Pinal TV ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ɗaminanode waɗi noon ko yimɓe ɓe ganduɗa tiiɗaɓe koye mumen yiɗɓe ko mbaɗata ko gonɗinɓe ko mbaɗata ko hooliɓe ko mbaɗata ko waɗi noon e ngal ɗo gollal waɗa hen ko signature mabɓe ko wondore so tawi neɗɗo memtima hen memtima gandi mum wadde eɗen nanatno kala ko rendinano fulɓe mbaɗata hen juuɗe mumen yaara mboɓoto kono ko Pinal TV ko laabti cer signature o omo woodi laabti hay goto funtaka laabti hay goto janfaka wonko nana hen ko heewi e ko tardinatno yimɓe tardinani ɗumen ɓeydi ɗumen ko sosite hande so tawi neɗɗo renaki ko haalata ɗo e Pinal TV ma haala ha yalta dingiral ngal ɗum noon en kaɗat ɗo tan cabboɗen e Ousmane Sabbar Ba eyyi tigui a jarama no feewi ɗum noon o arino hen kanko Ousso won pandale kewɗe ɗe joguinoɗa wadde noon mi artane makko joni ceerno Ousso Sabbar Ba kam Issa Amadou Boubou wi wonko ɓurɗa hen wawde teskade aɗa wawi laɓɓitinande en ɗum eyyi aɗa andi jewteɗe joni e teskuyaji gonno hen ko yimɓe ƴewanno ko holko mana so yimɓe eɓɓoje kewɗe kalanno teskuyaji caɗe yimɓe ɓe jogotono iru e ceeɗu jawdi ɗi ganduɗa ete yimɓe jogoto ndungu ka galo ceeɗu ka ɓasɗo ɗum ɗo ko caɗele ko teskuyaji kewɗi woni teskuyaji yimɓe mbaɗanno jewte ko fate hakkude ɗaɗol e sekirde mande fedde cellu ko woni ɗemgal fulfulde nde teskuyaji gonno hen holno ɗum ɓeydorto holno ɓeydoto yajirde
teskuyaji kewɗi ɓe mbaɗatno to bangge aynaɓe wiide wonde e so hol teskuyaji ɓe jogotono haɓe jogo gande e nder teskuyaji he woni teskuyaji wiide wonde so nagge ma yondi holko ganduɗa ñaale walla ngaari sa majjirama ɓi nagge maɗa mana yiiɗi a majjirama walla yi ɓi nagge ma wuuro wongo holno gandirta ko ɓiɓɓe ngaari maɗa sa yii nagge maɗa holno gandirta ngeeɗo hannde gongi yonɗon holko wonno fimde elo holko won hono ɗeɗo geɗe holno gandirta ngel ɗo ñaali luwal mum no wawoyde e geɗe mbaɗe noon sa teskima ɗum ɗo ko ɗum teskuyaji annduɓe ɓen noon noɓe mbaɗiranno noon ɗeɗo jewte ɗe mbaɗanno no ha yimɓeɓe teski beela yen mbaɗan e aynaɓeɓe walla aynoɓeɓe yen mbaɗan ɓen ɗon e ono peeje ngam ɓe giwa tawa joni e gaynaka jawdi ndi eɓe jogo kisdam jawdi ndi ala beele eɗen mbawi wadde ene hay ndema ene wonno hen saabu kanko hoorejo ndema e gaynaka yontaɓe leñol ɗum woni fandare mum hol peeje ɗe mbaɗatno kadi tawa ko ndema kadi nafto woni kala ko yimɓe kata jinta ceeɗu tawa ko jiiɗi jogotoon keɓata ndungu ko en keɓa ɗum ceeɗu e ko nanni hen hon ɗeɗo gueɗe noon nder jewte tawa noon kamɓe foof eɗen jogui gueɗal gotal saɗede muɗum woni saɗede Ayaawo habrirde sa heeɓi ɗum joni aɗa wawi wadde tindinore nde nde yetto yimɓeɓe foof goto foof aɗa wawi joga tindinore nde yetto ceernaɓeɓe so aɗa wawi joga tindinore nde ceernaɓeɓe ɓe dokka ɗo waajo ngo naftore e kala nokku kala leydi e remoɓe dokka tindinore nde nafa kala ndemowo kala leydi e aynoɓe dokka tindinore nde naftore e kala leydi ewa hono noon e kala nokku baylo o e sakke o e maabo e ko nandi hen goto fof ne wawi rokkude tindinore nde naftore tawa ko nokku goto woni e yimɓe ɓe jogui koɓe ndindi ko tiiɗi firti ko ɗeɗo jeewe goni jiɓinɗe Pinal TV tigui a jarama no feewi ɗum noon en beltima hen no feewi nde tawno hay ɗeɗo jewte tan ɗe gana jewte gollam puyɗeje saabu jewte jaaɗe ha jibini hunde yiyatonde memotonde eɗen gandi wona ko wiiɓe e kam Issa Amadou Boubou Diallo beele aɗa tesko hitande ɗum wonno jarama Sidi Diallo miɗo tesko hitande ɗum wonno ko hitande ujunnaji 2015 ko nden ɗum wonno kadi no mbimami ni wonno sababu o ko Ousmane Sabbar Ba woni sababu o ko pellital woni sababu o ko cuusal woni sababu o ko ɓeɗo renduɓe gollingal ɗo gollal ɓe ndendu fandare kadi sagande garatmi hen miɗo jogui fandare o haalinde miɗo ardi dental no wiye yontaɓe leñol e ngal jeeya e dente gadane e ngal jeeya e dente gadiɗe gollande leñol ngol tawi tinani matani woni yontaɓe leñol waɗi faaboji mawɗi kadi sinno tawi no dente ɗe foof jiino ko yii ko nani ko tawanno hande wona ɗo Pinal TV woni waɗi noon dente fulɓe ne keewi kono kamɓe foof nande ko yontaɓe leñol nani ko jaɓa ko jaaɓi ko waɗa ko waɗi ko so tawino foof wayino noon e weeɓatno wonande Pinal TV waɗi noon yontaɓe leñol ina joguino fandare muɗum joƴƴiniri seese huccite Pinal TV ina yaada e Pinal TV ha yettiɗo yarate ɗo hande hay sinno tawi yettaki fandare nde temedere e nder temedere hande kam fokkoti inen gollo e woni sababu muɗum ko so tawi aɗa daara Pinal TV maynan ɗemɗe kewɗe wadde Pinal TV natti wonde boofo natti wonde boobo e watti wowlude watti yaade gonga tigui so tawi mi jaabima lamdal ma ɗum noon a jarama no feewi en beltima no feewi nde tawno won haalande nanɗen e ko kalɗa ko weeli men sanne e Ousso arino hen nane wonde an aɗa joguino pandale ma tengti noon ko wiyete ndema e gaynaka kono nde wonno aɗa andi tigui rigui ka joguinoɗo fandare leñol ngol kadi gueɗe ɗe foof aɗa andi ko ɓamtoje leñol ngol haɗanima nawdude ndema e gaynaka e Pinal TV saabu heewi sosoɓe hunde mbiya kañum en ko ɗum ɗo gardi so tawi min ko ɗum ɗo gardimi Ousso ko ɗum ɗo ardi min mbiyatmi komi accata ko am ko miɗa walla ko Ousso ko
tawa noon ko wasde andude minen fof min jahata ko nokku goto sabu so tawi en mbaɗi yeru ko Bamako min jahata meɗen immi Nioro kanko omo jole mobile ko min ni jole mobile kanko omo waɗɗe mbabba makko minen fof ko Bamako ga min payi wadde noon heddoto tan ko yaadu ndu woni ko sirte wadde noon en beltima e ɗum no fewi nde tawno en nani wonde logo yontaɓe leñol Pinal TV ne hen ndema e gaynaka ne hen heblo sukaɓe Afrique no renti fof ina e logo he wadde noon ɗum ko weltare mawde kadi ko andude tigui rigui fof ko nafoore leñol ngol ɗum noon Ousso Sabbar Ba e holko wonno fandare moon e Pinal TV. Hey, hade am yottade fandare amen e Pinal TV komi artat e yontaɓe leñol en limtino nane dente keew en limti yimɓe heew a yettinoma namnal holno yimɓeɓe ponno yimɓeɓe a tawanno e temedere sappo tato wona ɓen puɗɗi kono a tawat yimɓe ndir ɓe yimɓe siiwiɓe wawa wiyede seeɗa windeteɓe ɓe temedere yimɓe sappo tato de yimɓe temedere yimɓe sappo tato minen fof immade am mino nodduɗo ɗum addi fandare nde e yahade e yimɓe e Bocar hoorejo société dingal ɓamtare SARL mbo hono gonɗo jibinɗo Pinal TV o fof ko yontaɓe leñol ɓuuri hirjinde wona tan meɗa wawi joni meɗa jogui hiri ɗum ɗo e joni meɗa wawi arde mi woppa gueɗal mi jokka maɗa kono tawa joni eɗe jokke maɗa ha wadde hen noon eɗen gondi hen eɗen galda saɗede eɗen jokki e ndiri hen kono ɓurde hirjinde nde ko darade nde wonɗo hirjinde ko gollal mbeɗa heewi ɗum haalde kadi ɗo wayrude e jooɗi ha neɗɗo noddami tawa mi andama o wiyama ko Issa rokkimi numéro wi kam yomi jokkodirma meɗa yiiɗi waɗande Pinal TV naggam ɗum heewi ɗo waɗi ɗo Israel waɗi ɗo Mawde Balde en Espagne en ko wayi nandi hen ewo kadi ko yimɓe wonɓe yontaɓe leñol ɓe ko yimɓe teɗɗi ko wayno Alhaji Yero Moussa Dia en ko wayno Birgui Banare en ko wayno Mamou Arɗo en ko yimɓe hewɓe sa limtima juum sa limtima wombo limtuɗa tawa waɗa woppiton goɗɗo dari ɓeɗo foof a tawat goto foof so fini e jogui guinol golle ɓurgol tidde guinol golle ngol ko tindingol ko ɓeɗo ɓe jogui ko waktu mboɓe garat soɓe gari holkoɓe kalata e Pinal TV woɓɓe ɓe so gari kadi kamɓe neɓe kerjini Pinal TV e ko nandi hen e ko ɓuuri kadi wadde fayida ko hono yontaɓe leñol e dingiral ɓamtade rentina woni a tawat joguiɓe konngol ngol ko woɓɓe ina ɗo Pinal TV ina ɗo yontaɓe leñol ina ɗo on dingiral ɓamtade fulɓe mbiyami joni noon ɓeɗo foof ɓe jogo fandare nde ko yo Pinal TV woto joni noon si en teskima Pinal TV somi arti e namdal ngal ɗo fandare nde fandare nde ko fandare no limtirno ɗen ni teskoye caɗele goɗɗe ɗe safruji caɗele goɗɗe ɗe a wawa safrude caɗele so wona tesko ganda ko ɓuuri foof yiɗede joni so yimɓe pulago o famri Pinal TV no sosirani ɓe jaggi Pinal TV e noɓe jiɗiri ni hen yimɓeɓe kutorima Pinal TV no foti wade ni hen ko ɓuuri foof wadde fayida neɗɗo foof ɓurɗo wonde e nder bundi ladde ma Pinal TV tawat ina tawama toon ina hutorira makko e kala fannu sa ƴewdima ina yaaji ko wayno joni eɗen jogui ceernajo jiɗɗo wajade leñol ngol ko nafata omo wawi arde Pinal TV o haala e gaddinaji e banggue ko jogui ko e wasiya makko mo jogui o yettinta ɗum ko dendagal leydi eɗen jogui cafro e docteur joni on ɗon omo jogui ko yiɗi rentinde omo wawi arde Pinal TV o rentinta ko dendagal eɗen jiiɗi eko nandi hen ɗum ɗon noon eɗen gandi kadi leñol wawa ɓamtade tawa jokkodirani eɗen gandi caɗele meɗen hande goɗɗe nani toon ɗum ɗo foof Pinal TV no wawi safrode woni joni gaddinaji eɗen gandi ɗemɗe men ɗe ko ñamaɗe e gaddinaji nokkuji koɗe ñamaɗe noon e nder gaddinaji ɗi ko wayno sen teskima joni ando men mbiyata e hono to banggue pulara hirnake mbiya ɗemɗe hono pulara hirnake koko jigga e ɗemɗe koddaji e konguɗi kadi jiggaɗe arab pulara hakkude fulfulde hakkude ɓe mbiya koko jigga ɗemɗe koddaji e
e arab kadi pular funnaani kadi asa ƴewndima kadi koko jigga e ɗemɗe kodda kadi koko jigga e arab firti fulɓe fof ndendi ko jiggade ko arab batte diini yidde diini ga ina woni sababu ɗum ɗo ɗeɗo gueɗe fof noon ngam andude ka jiggiɗo andude an ɗum ɗo jeeyani ɗum andude gaddi andude holko woni cilluko ka tigui rigui ɗum ko hono Pinal TV wawi rewrude ɗon yimɓeɓe ɓe kaala andude mum keeɓe ndewa ɗon kaala yimɓe hewɓe keeɗo saabu noon so en keeɓi joni en keeɓi yimɓe sappo joni janggoɓe ha jotti to yonani so en keeɓi leydi gotiri janggude yonani ngam noon yimɓeɓe foof ɓe ballodira hen ɓe jokkodira hen wawi walla ɗum joni ko yimɓe ndewra nokku goto ɓe ballodira e nokku goto hunde wona hen anduɓe gona hen e mbawa hen mulde defte caggitorde e kutorade e kala fannu ɗum ɗo ene jeeya fandare wonde ko teskade holko Ayaawo habrirde haali nafde teskade immade Soudan kadi yaade ha Dakar tileji on ɗi tileji gonɗi ɗon ɗi a yiyat joni leydi foof ƴettata yo dukki Bamako ɗo joni ɓe jogui ko français arabe français bamrankore téléji ɗi fof a tawat nogas e quelque télé woni ɗon a tawat kandi fof ɗi mbaɗata ƴettata ko bamrankore e français keddi ko ɓe goppa hono foti leƴƴi goni e nder leydi men ndi sen teskima hono ɗiɗo e sa ƴewtima Sénégal a tawat ko jolfe français e dokka sa ƴettima Mauritanie a tawat ko safarore e français joni sa yeehi Guinée tawata ɗumne kadi eko nandi hen sa yeehi leyɗele ɗe linɗa fof tawata ko noon way kono sa ƴewtodima Pinal TV de ari nde wi hayso tawi joni ko yimɓe sosɓeɓe ina ɓuuri hen gueɗal teskade ɗemɗe 5 ene jogui ɗo gaddinaji ɗemɗe 4 e nder leydi ndi ɗemɗe 4 e nder leydi ndi e ɗemgal gotal lamorgal leydi ndi ɗum ɗon noon sa teskima ko teskoye kadi so tawi Pinal TV joguima doole firte ko kala leñol kala ene teski leƴƴi koddaɗi ɗi ene anda leƴƴi koddaɗi ɗi ene andi ko rafi famuyaji leƴƴi koddaɗi ɗi ɗum ɗo wadde ma andu kadi ma ɓeydu kawral ma ɓeydu jotodiral ma ɓeydu ballodiral ma ɓeydu jiɗodiral ɗum ɗo wawi wadde ɗum kadi ko kala ɗum mi yii wallahi somi ƴeewi Demba Samba Doukouré o jeeya ko kayi o jooɗi ko France e Tidiane Silla wonno sababu min jeeyi ɗo tabital Pulaar sa ƴewtodima kanko tan ko yeru onon mo Pinal TV yiiɗi o sa ƴewtodima kanko o wiyete ko ceɗɗo o wiyete ko Demba Samba Doukouré sa aɗa andi kay Demba Samba kay eɗen gandi oɗo kay asli o kay eɗen gandi ko yettode nde ko yettode pol eɗen gandi ngal o jotodiral ko ɓooyngal kono noon kamɓe sa yi kamɓe nde ɓe gari ɗo Pinal TV ɓe jii Pinal TV en rokki seɓɓe gueɗal ɓe ƴetti Pinal TV ɓe teddini Pinal TV ɓe jeeyi ha to tabital Pulago min jewtide hooreje min jewtidi toon ɓe jii min kaali tigui rigui gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ko nafoje kamɓe kadi rewrude Pinal TV hono ɗum ɗo tigui woni fandare nde sa ƴewndima ko yimɓe ene mbawi yahrude yeeso ene wawi kadi addude jotodire e hollude nde woni fandare ɗimmere nde ɗum noon jarama no fewi kawam Issa Amadou Boubou Diallo eɗen gandi Ousso haali hen ko heewi kono ɗo joni jiɗɗen ko gartana en e tigui rigui beele pandali ɗe jottima jarama seydi Diallo e pandali ɗe jottaki tawa waɗi eɗen mbiya ɗe jottaki tawa ko Pinal TV ha joni ina sohli juuɗe Pinal TV ina heewi somin kaali ɗum wiye amin keewi haala walla amin jiiɗi ballal e kono sababu muɗum ko yo yimɓe gandu Pinal TV ina sohli juuɗe ha hande sohli ngaalu no feewi wona hay seeɗa ina sohli fulɓe ɓe e kañuɓe hoddiɓe mumen ina sohli alɗuɓe fulɓe ɓe e anduɓe no feewi noon wona hay seeɗa eyyi ɗum noon a jarama no feewi wadde noon en nani enen ɓiɓɓe fulɓe eɗen gandi Pinal TV o haali so en jii eɗen jooɗi ɗo e Ayaawo Pinal TV neɗɗo ene jooɗi e less caali mum ene daara Pinal TV walla ni ene jooɗi e nder salon mum ene daara Pinal TV eɗen gandi koko golla wadde noon kamɓe ɓe golli ha yettima ɗo enenne tinnoɗen ballenɓe saabu so tawi en balliɓe e so en ballaniɓe foof kamɓe kam won koɓe mbaɗi kono tinnoɗen ballodiren saabu Pulaar ene wiya ko juuɗe ɗiɗi coɗodirta nde laaɓa e kam Issa Amadou Boubou Diallo garteten koye namdal men gongal hande o holno jiiruɗa Pinal TV mbeɗa yinno arde guila haade makko arde ngal namdal ɗo pandale ɗo
jaafa ɗon ɗo paandale ɗo jinnomi tan wiide wonde so tawi eɗen tisko onon kam hoɗon gandi dowri seɗen mbaɗa seɗen ɓeta cuuɗi yawma ni hay gam mbaɗatno ko pelle suudu ndu pelle sappo ɗiɗi pelle sappo nayyi suudu mawdu so tawi Pinal TV e golle ɗen ɗon felo woto yetti joni pelle sappo goo walla sappo keddiɗe suudu ko fawade fandade jenɗen wande ne heddi fawade joni hono ɗum ɗon fof ko woni sababu mum sababu o ko sa teskima handande hon felo woni yettima en jottima e satellite hande haɗa neɗɗo ina waɗa ɗo yewtere neɗɗo noddane men Nouakchott goɗɗo nodda meɗen ndir ladde haala wiye wonde min beltima hay hanki jamma wonnoɗo ɗon wimi wonde film goɗɗo arab o wi kam mbo leeli fuɗɗude kanko omo yiɗi ɗum ɗo joni batir mabɓe natti woɗɗo ay ɗum ɗo ko fandade joni pandal keddiɗe so tawi Pinal TV wawi wadde ko jiɗɗen wadde ko ma Pinal TV wawi wallude yimɓe to banggue jangguinde ma Pinal TV wawi darade ɗo ko fate e kawre hawrodinde yimɓe ma Pinal TV wawi wiwrude gueɗe goɗɗe nde tawno Pinal TV wonko ƴetti e puɗɗode haala ɗe ko ganduɗa ina wawi hutorade taw ina wawi wadde ɗum ɗo ɗum pandal mum ina keddi eyyi ɗon jinnomi yo tigui a jarama no fewi ɗum noon kam Issa Amadou Boubou gartana en e namdal ngal wonno ko holno jiiruɗa hande Pinal TV eyyi a jarama mbaɗam yiidemi Pinal TV hande ko weltare mawde waɗi ko ɗum weltare mawde ko koyɗol gontugol gonga e ko haalande am gadane nane mi winomo wonɗo min kulatno wiide amin mbaɗa télé wino wonɗo min kersata wiide amin mbaɗa télé hande miɗa jooɗi caméra Pinal TV ina huccite am miɗa haala fulɓe ɓe ina keɗo ɗum ko weltare nde ganduɗa nde ala kaddi e woni yiyande am hen tan ko yo en umma enen kala jokken e golle saabu golle manata neɗɗo eɗen nanatno ndeysan ñeeñɓe ɓe ina mbiya mbo waɗani de nanata eɗen tesko e nder ɗeɗo golle worɓe waɗoɓe baɗe mawɗe nanduɓe e gañotoɓe golloɓe hen golle mawɗe nandoɓe e gañotoɓe kono ɓe ngala hen happo koɓe jokkuɓe tan eɗen ñaago gueno nde rokkata men hono mabɓe hewɓe nde garata e Pinal TV a jarama no fewi mbiɗa yiiɗi gartana en seeɗa tan holko saabino oɗon kula haalde Pinal TV woni nokkuji oɗon kula haalande jomum en walla ni oɗon kersa haalande jomum en beele aɗa wawi artande en hen seeɗa a jarama aɗa andi woni sahaji lamdal ina weela hono ngal ɗon lamdal ko lamdal belgal waɗi noon waɗino ñalawma goto miɗa jogui yimɓe ɗiɗo ñalloɓe to galle am amin jewta wuude mabɓe biɗo ɓeɗo ɓe ngala haaju ɓe kalata ɗo ɓe mbi ko eɓe mbaɗa télé goɗɗo o wi mataw woni hen lootiɓe bilki ina gollane ɗum ina jeeya ko waɗi sababu amin kula haalde dow woɓɓe min kersa haalde dow woɓɓe wonko aɗa haala nandata koye huywere wonko aɗa haala nandata koye penowo sabu eɗen gandi waɗata télé ko million ngaji temedde ɓen haaloɓe ina mbaɗa télé ɓe ngala kalis ɓe jogui tan ko yidde e pellital ko ɗum kadi ɓe kirjinirta yidde fellitde yidde jabde e gollade ko ɗum woni sababu Pinal TV yettiɗo kono wona hewde ngaalu no ko yidde so tawi a rewi hen tigui rigui aɗa nanatno Pinal TV devis mum namni ko million ngaji temedde tati kono Pinal TV heɓama yiyede ina yaare e million ngaji 65 so tawi mi juumani e nder hen tan Pinal TV wawi darede waɗi ɗum ko yettude Allah e yettude ɓen ardinoɓe meɗen e Pinal TV tawi ina wiye koɓe momi ɓe belki ko gonga noon en mbi mo waɗani nanata so tawi ɓe mbaɗano noon ɓe kulino wiyede koɓe mbiya ko
ɓe kersino wiyeede koɓe mbiya ko ɓe calinomo wiyeede koɓe mbiya ko hande maɓɓe haaletake wadde so tawi haala maɓɓe ne haale hande ko jaɓde ɓe wadde ko tiiɗi neɗɗo fof noon ina jogii ñalaande kono ɓuri heen sohlede ko hono ɗeɗo ñalaaɗe gollaade ko yejjittaake gollaade ko nafata gollaade ko ngannduɗaa ko ɗum faggudu ko ɗum ɗo woni ko ɓuri tiiɗde ɗum ɗo noon eɗen jogii yimɓe ɓe ngannduɗaa koɓe hentaaɓe tan seeɗa woodɓe koɓe dariiɓe heen darnde tiiɗnde haanino taw wonaa ni way mbaawen haalde mbuujiten ɗum haa buujito no feewi no feewi ko ɗum woni ko yarata yimɓe ɓe ɗum noon ko haa ɗo tan mbawɗen haadde heen tomboɗen laamdal garawa a jarama no feewi ɗum noon en beltima heen no feewi eɗen nganndi Pinal TV kam koko iwrida to woɗɗi e ɗum noon Ousso Sabbar Ba miɗa yiɗi tan gartana en seeɗa e wonde nanmi aɗa yewta mbiɗa won calminɗomo subaka walla ni oɗon mbaynodira mo leliyo anna aɗa leliyo o mbiɗamo télé weeti subaka kadi o wima jawwali mbiɗamo télé Samba Diaw beele aɗa wawi artande en heen eyyi ko pellital no yini tan aɗa andi pellital tan on ko Samba Diam ina woodi nde yimɓe pelliti ɗum kadi ko no mbiruɗa ni ina woodi hono no namdal mon ngal ɗo haɗa andi so tawi aɗa waɗa ka anda a wona neɗɗo gandanɗo hunde a anda holko namni a anda hono kaake baɗirteɗe a anda holɗo rewete ha keɓa a anda ti ɗum ko wi ko gonga sa haalni ɗum joni sa noddi mo neɗɗo mo ganduɗa min potte neɗɗo goɗɗo o jogui ko kayitaji makko o gollima e télé duuɓi capanɗe omo jogui kayitaji makko o wi amen o yi gam o waɗa gam télé o waɗa ko beela o heɓa 1 milliard 500 millions joni noon sa ƴewtidima ko haalata ko hande min jii ko waɗi ko gonga so tawi o joguima ɗum ɗo a tawat tiiɗallaji hande ɗi min jogoto e Pinal TV tawno so neɗɗo waɗi ɗum ha joguima ɗum jogota ko wona riwdude ko haali ko wona gonga kono so tawi o heddirima kanko omo heddirino meɗo humpati omo heddiri noon ha joni o fuɗɗani télé no wawi foof e yimɓe nder pellital ngal ko Issa haali ko pellital ngal wawi nawde yimɓeɓe haɓe mbawi yettade télé e nder puɗɗoɗe joni noon ɗeɗo gueɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa e rendo foof wonata rendo fulɓe rendo foof e nder aduna ko noon woodi tan ko asoɓe e ubboɓe kono Pinal TV andani meɗen ko wiyete pelliɗo anani woni joni no mbiɗa ko yimɓeɓe ko ɗum koye tiskuyaji he tigui jeeya woni wiide yimɓeɓe si pellitɓe mbaɗa ɓe jaggodira ɓe mbaɗa ɓe laaɓodira ɓerɗe ɓe mbaɗa ɓe ndenda fandare ɓe mbaɗa ɓe mbaɗata ko kadi koko moƴƴi wona ko heɓe mbaɗa hunde eɓe gañi leñol gongol wona heɗen mbaɗa hunde eɗen ɗum ko heɓe mbaɗaten koko moƴƴi koko naftata eɗen ciiwi eɗen gandi ko jiɗɗen wadde ko ene laaɓi ɓayri koko moƴƴi jiɗɗa wadde sa yiiɓi hen tan ma wawa yettade eyyi ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa so tawi yimɓeɓe pellitima eko wadde e ha joni kadi wonko dooki men ha heewi saabu en jii ɗemgal men ko gaddinaji kewɗi goni hen eɗen kaani wotuɗinde ɗemgal men ngal wona ɗemgal gotal ɗum so eɗen gandi e hande o bindi ene cuuɗi e nder ɗemgal men ha heewi goto foof o sodororo banggue muɗum wona windude ɗum ɗo fof ko teppi iɗi kaɗa men ɓamtade ɗiɗo teppi kaɗaɗi men ɓamtade firti ɗiɗo foof yo goto fof andu ko dow meɗen ɗum woni neɗɗo foof yo joguiɗo hakkille miijito jiyatɗo ene andi ko caɗele yo andu ɗum ɗo ko dow men woni joni noon ko ɗum ɗo woni ha joni ko hakkilantagal e famde amen minen kadi Pinal TV ɗum ɗo fof peeje bawɗe rewrede ha itta ɗum tigi a jarama no fewi wadde en paami tigui onon kala tengtinɗon ko fellidde nde wadde no mbinoɗa ni tan pelliɗɗo anani e kam Issa Amadou Boubou Diallo pellital ngal beele ko worɓe ɓe tan walla ko rewɓe worɓe kala fellitannoɓe Pinal TV ha Pinal TV woodi beele ko sagataɓe worɓe ɓe walla kamɓe sagataɓe rewɓe ɓe kala jarama baɗam ndeysan lamdal belgal noon e nder ngal ɗo gollal
so tawi waɗi heen ngal ɗo laamdal en calminat heen arɗo mairie woni mama arɗo so mbo arde debbo heɗ ɗum laamade mairie on debbo omo jeeya e hirjinɓe Pinal TV doole nin Ousmane Sabbar haaldi en ciftorat yummum ful woni Maimouna Djiby Ceerno on neɗɗo gooto keɓɗen wadde ko julɓe mbaɗata ñalawma aljuma e waklidde wutte muɗum ina yelo walla waklidde kufana muɗum ina waɗani heen cewɗi dañƴen neɗɗo waɗani noon Pinal TV ko Maimouna Djiby Ceerno yummum fulɓe so tawi jonde waɗi e nder Paris taw miɗo tawtora miɗo tesko o ummo o daro o jogo nokku o wiya mbaɗanen heen Pinal TV yimɓe ina mbaɗa heen o rewni e junggam ndiwrumi e junngo Ousmane Sabbar kadi nani setto ɗum Pinal TV waɗino e yewtere men wootere rewino ɗo en mbi'ino ma subaka waɗ tawaran ina damal Pinal TV yimɓe jogiiɓe CV ji mumen ina jiilo golle tawi nde Pinal TV société ɓe tinani ko goɗɗum ɓe kilnino Pinal TV kadi golloɓe ɗum ɓe ko goɗɗum kilni wadde hono ɓeeɗo ina ngoodi to rewɓe ina ngoodi to worɓe eɗen jiɗi noon ɓeydo sabu enen eɗen koddiri kala gollal ngal ngannduɗaa kibingal nafde kibingal ɓamtaade ko ma rewɓe tawe heen enen noon en ɓuraani ɗum teddinde no feewi e rewɓe men keewi so ngari e batu ko ñaantade keede caggal men walla ɓe keɗoo men woni sahaaji ina wela men woni sahaaji cikkaten ko noon waɗete kono debbo ina waawi fusde peeje worɓe ina ndewa heen waɗi noon debbo ina jogii fartange mawɗo debbo ko yumma debbo kadi heewi wonde ni e ko neɗɗo jogiiɗo woni saanga nde o haalata yimɓe tesko saanga nde o haalata yimɓe mbelto wadde so tawi o addani yimɓe yeeru moƴƴo tan yimɓe jaggata heen yimɓe mbaɗata noon mbaɗata ko o yiɗi wiide ko walla ko o yiɗi waɗde ko waɗi noon ɗum waɗi pille waɗi watti ko jiiruɗen e gite meɗen tawi ko rewɓe ngoni sababu muɗum tigi ɗum noon en beltima heen no feewi wadde noon en beltanimaɓe kamɓe rewɓe e yumma leñol weltanama no feewi ko noon e yumpañam Mamou Arɗo Sow e wonande ɓe ganda ɓe Mamou Arɗo Sow ko kañum woni joom suudu kam Issa Amadou Boubou Diallo ɗum noon ko weltare mawde Ousso Sabbar Ba beele aɗa wawi artande en holko saabi rewɓe men kewani tawtorede e wone gueɗe walla ni soɓe tawtorama ɓe kewani wiide yoɓe dokke haala walla ɓe mbasa rokkede ko saabi eyyi jarama e Mamou Arɗo kay yawti tan wiyede joom suudu aɗa yoɓa o yawti to ngal mbiyata ko ceerno mum ɗum ɗo ede joni eyyi ko haaliɗo noon yimɓe tiɗɓe no feewi e yummum fulɓe Maimouna Djiby Ceerno e Mamou Arɗo kamɓe e mana yimɓe daradiɓe maɓɓe fof ko haali ko wallahi ene gomɗi joni noon se garti e konngol Mamou gotol o wi yo worɓe guindiyankoɓe yoɓe ndesa rewɓe guindiyankoɓe o wi joni yo rewɓe mana ɓe guindiyankoɓe kadi yo worɓe guindiyankoɓe ndes beela ɓe gomɗina yimɓeɓe ɓe mbawa yaade renndo ngo yimɓeɓe ɓe mbawa tawnirde heɓe ɓamto joni gueɗe ɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa e ɓuuri teskinde ɗum ɗon ɓuuri wadde men on ɗon fannu ko sernaɓe men tawi en kaali gonga ko mahadi nde ɓe maahi meɗen e on ɗon fannu ha yimɓeɓe ɓe gowiri noon saabu noon neɗɗo ene jogui ko deeƴata mana wontata finatawa muɗum neɗɗo ara ɗo ten teskima mbaɗen ɗo fedde yimɓe nogas jeetati bureau waɗe temedde neɗɗo waɗe tawa debbo hay goto ara hen est ce que ɓeɗo joni ɗum ɗo aɗani ɗum ɗo ina hulɓini sen teskima noon tawat noon sa wi haala walla sa ƴewtodima ɗum foof a tawat ala ko ɗum firti so wona mahadi ndin ɗon wiide debbo kono ko murtuɗo wiyata koko defto jibi est ce que joni noon ko ɗum caɗele rendo ko ɗiɗo fannuji nayyi goni hen rendo ko rewɓe e worɓe
sukaaɓe e mawɓe ɗum ɗo woni renndo ko ɓeeɗo ngooɗo renndo hay heen gootel waawa ɓamtaade en jeyata renndo wiyeede mawɓe mumen tan ina ɓamti sukaaɓe ngaraani en jeyata renndo wiye rewɓe ina ɓamti worɓe ngaraani en jeyata renndo ina wiye sukaaɓe ina ɓamti en jeyata firti ko renndo ngoo ko ɓela ɗeeɗo geɗe nayi ɗe ngara jooni noon ko waajibi so eɗen jiɗi gonɗinde ɓamtaare ko waajibi en nganndat kay e rewɓe sukaaɓe ɓe ngarate en teskiima kala ko wiya ko njiiɗa ina woodi ko ɗum waawi wonde fof ko tawi tan wonaa rewɓe e sukaaɓe ngoni heen doole muɗum ko hunde ma to woda jooni noon heddotoo ko hannde o jangde ɗemngal men so en kaali on ɗon jooni jangde ɗemngal pulaar so en teskiima e fannuuji gadandi wona ngalu waɗi ɗum ko hono no faaro ari koye minen jooni de diwnuuji amen ɗi de ari nde heen ko yimɓe ɓe mbindatno tawanno jooni ene wiye so neɗɗo winndi wonno ɗon ko neɗɗo ɓurno heewde ko so yimɓe mbindata arab neɗɗo waɗɗine puccu yaha janngoy est ce que jooni yeyde jangde pulaar ari toon ardi ko suka min ngoni fedde potal jowdunde 60 min mbaɗi hitaande wotere min limi 60 e jeeɗiɗo neɗɗo janngol suka janngol hitaande de firtoto min mbatti miijaade hol galle o ala janngol est ce que firti kala nokku jangde nde rewrude ɗum ɗo ko sukaaɓe firti kam ko ɓuri raɓɓiɗinde e namdal ngal ko yen paam en mbaawa ɓamtaade taw rewɓe ngaraani en mbaawa ɓamtaade sukaaɓe ngaraani donc jooni noon eɗen nganndi ko waajibi e ngoon tafngo ɗiɗeɗo geɗe fof koɗe geɗe ɗe ngannduɗaa hannde en kaani wattandede hakkille en jiya jooni so a yehii a yimmiima aɗa yaha ndeer golliroyde kayitaji aɗa addu e kaalisma banque walla ko tawata ko toon tawata toon ko rew wat sikkuɓe goppuɗa galle ɓe ene ɓuuri ɓeen batte sa immima ɗo a yehii jooni e ndeer laaɗe diwoje tawata toon ko rew sa immima a yehii nokkuji hayɗo kala ɗo mbawɗa yahde e ndeer aduna he hannde tawata toon ko rew jooni yo jaran men yo miijo yen nganndu seɗen jiɗi ɓamtaade kono yimɓe ɓe mbayni ɓamtiɓe ɓe mbayni ɓe jahata kalda pewnanma carte d'identité jahata kalda pewnanma passeport ɓe noɓe mbaɗi ko noon mbaɗata ɓiɓɓe maɓɓe noon mbatta rewɓe maɓɓe noon mbatta miñene ko nanndi so tawi yimɓe mbi joni sen teskima ɗum ko caɗele renndo ngo ko faamu renndo ngo yo neɗɗo o jooɗo ɗon tan yo ɗum ɗo ete yo woniri noon tawa omo jogui miijoji ɗi ngannduɗa omo jogui hakkille omo jogui faam omo jogui gandal ɗum ɗo ina foti arde e ndir renndo ngo ma renndo ngo ɓamta ɗum ɗon noon wiide tan ko waɗata ɗum ko maadi jawtundi gonɗen ɗo ko e maadiji jawtuɗi ɗin ɗon ɗiɗen pine eɗen poti ƴewtade eɗen poti miijade holko cuɓotoɗen hen jaaren yeeso holko jamanu garɗo o holko cuɓotoɗen hen jaaren yeeso holko keddotoɗen hanki tawa eɗen parnoro ɗum tawa kadi koko nafata men eyyi ɗum ɗon noon ko lowre kadi yahinde won gonga ɗum noon a jarama no feewi eɗen gandi yewtere nde ko welde tigui rigui kadi en mbiɗon ni so tawi en mbi en jewtu hen en ngala en jogotako ni to ɗum haaɗi kono noon hojomaji ɗi ina ɓaaja en e kam Issa Amadou Boubou Diallo hol wasiya mo mbasiytoɗa golloɓe e ardiɓe Pinal TV hol wasiya ma e mabɓe nde tawno jewteɗe no mbaɗi fayida no feewi kono noon e tuma o ko dottaɗo jarama baɗam ndeysan so tawi waktuji ɗi ɓaaƴi meɗen ɗi mbaɗi ko ɗamanino ɗen ma waktu o ɓaaƴ meɗen tawa en puɗɗaki e haade men arde ɗin wasiyaji ko salminde yiɗɓe sehilaɓe ɓe ngannduɗa ma ngar darde nde ɗo yewtere ha tengtinone ɓen wonɓe toon to yontaɓe leñol ha toon to dingiral ɓamtare fulɓe en calminen ɓe joroɗen ko en Alaji Moussa Yara Dia en Birgui Banare Ba en e en mbawa limtude saabu so en limti wodan mo gaccuɗen kono kala hen mo gaccuɗen ko won gaƴƴen salminde en calminiɓe kamɓe kala e heeɗiyankoɓe Pinal TV toɓe tawa kala e less gueɗo nangue en calmini ɗumen e inde Pinal TV e wasiyaji meɗen e Pinal TV ko wasiyade leñol ngol Pinal TV so tawi anani wiyama Pinal wiyama TV wonɗo rewda Pinal ko e pular haala ko Pinal fulɓe TV ko inde machine o ko télévision wiyete wadde tuubi ko mbiyata ɗum ko TV wadde ko ɗum Pinal
TV Pinal TV o ko fulɓe cosi ɗum ɓe mbi yo ɓe ndewni heen pine mumen wadde ko ɗum waɗi ha wiya Pinal TV pour kala toɓo woni e less ngeeɗo naange eɗen ciftanoro ɗum Pinal TV ina wiiɗi ɗum junngo so tawi kombo debbo walla kombo gorko so kombo galo so kombo baasɗo neɗɗo wawa wasde ha wasa du'anade Pinal TV neɗɗo noon wona e ngalu mum heɓolo tan ƴeewete ko kanko e hoore makko so tawi neɗɗo o alɗi o sohlani rewnude ngalu makko e Pinal TV ngalu o rewata ɗon ko ma o nana o yiya o faama so tawi o famani yo o laamɗo o fammine so tawi ko goonga koye leñol he o jeeya so tawi ombo yiɗi leñol ngol so tawi wonkomo foti nafde leñol ngol ndeysan Allah yurmitijani an e jewte makko eɗen nanatno ombo wiya fulɓe ɓe fof so goto fof waɗi buuɗi nogas tan en dañat radio ji e téléji ɗum ko buuɗi nogas tan wiyano kadi wiya ko fulɓe ɓe fof en tawi sohlani waɗi tawɗen sohlani en gandi hay sinno tawi goto fof waɗi million yonata waɗi noon yimɓeɓe noddaɓe nototako hanino taw noddaɓe fof no noto ɓe mbaɗano tijane an wini goto fof waɗa buuɗi nogas tan ɓe kaaɗa ɗon nden ɓe mbaɗano radio ji e téléji kono wona noddaɓe fof nototo so tawi ngoɗo noddago ngo waɗi yimɓe ɓe nani ɓe paami e baho goto jooɗoɗa kayne nodda hono ngoɗo noddago beele ina wiye kañum noddi ngoɗo noddago walla wiye kañum ardi oɗo goomu yo yimɓe mbattan ɗum caɗele ɗum nayi men caggal e neɗɗo woto en jiyat ɗum e mbaadi mum ƴeewen ɗum e golle mum e fandare mum nde so tawi en paami jokken heewi ɗo jahaten ha mbaɗen gollal ha gollal ngal fokkita tan yimɓe yaforaɓe ɓe peɗɗito ɓe jaha ɓe eɓɓoye hunde wonde e tawa kayre kadi kone fandare tawa nde ɗo fandare nde yettotako nde to hesre yettotako ngare tinnoɗen so tawi noddago waɗi kucciten hen mbaɗen hen ko mbawɗen wadde so en mbawi ɗum ɓangguinde kadi ɓuuri mi nani mbaɗamin haala e logo Pinal TV mbiɗa so tawi neɗɗo yeehi to logo Pinal TV ene yiito toon hoore mum waɗi noon a yiyat toon logo Pinal TV gadano ma yi ɗum toon ma yi toon bambaɗo jontaɗo e nder wambaɓe e ndeysan ombo waɗa toon woni gueele dangaro eɗen ndu o yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ko kanko woni ngal ɗon natal bambaɗo kufɗo hoddu ina e profil yontaɓe leñol eyyi sa ƴeewi mayyi ina waɗi toon logo HCSA heblo sukaɓe Afrique wadde firti ko en ittu haasidare joƴƴinɗen to en gañani jontaɗo en gañani jooɗɗo kala biɗo ina waɗa jiɗɗen ko wallude ɗum ha yettoyo kala jiɗɗo wallede jiɗɗen ko wallude ɗum wadde so tawi en kucce Pinal TV eɗen mbiya ngare kadi gadde woto darto e ɓangguino ngo woto darto e baɗal ngal woto darto woto neɗɗo herso wiide min ko mbaɗatmi ko heewani e kaari en inane mbaɗa million ngaji min jogimi ko buuɗi temedde sa hirsi arde tan a hayti arde a fotani hirsude arde poɗɗa wadde hen koko mbawɗa wadde hen ko mbaɗa hen ko poɗɗa wadde hen ko waɗi noon hay goto ɓuranima jeyde hen nde noddande en nooti koye hinde fulɓe he so tawi a iwri ɗum to ɓamtare mbiyata ko ɓamtare fulɓe sa iwri to yontaɓe leñol mbiyata ko dinguiral yontaɓe leñol fulɓe sa iwri to Pinal TV kadi ko kañum wadde hoto keɗɗa so tawi a ronki jeede ɗeɗo foof an hoto keɗɗa say arani hombo lombantama nde ɗo yolde
ko poɗɗa heen wadde ko sa waɗani homo waɗantama ɗum fulɓe heeɗiɓe ko kalanmi ko yo ɓe nganndu goto e maɓɓe fof ko kañum kaldatmi ko kañum tigi rigui woni mo mbiyatmi yo addu waɗa ko foti wadde e Pinal TV ko woto o yiyam min de min waɗi ko potmi heen wadde ko miɗo jokki e nder tonggode yimɓe waɗɓe ɓe komi tonggode jiiɗiɗi neɗɗo gadiɗo wadde heen mbuɗu mum komi tonggode jiiɗiɗi wadde mbeɗa jeeya e limannoɓe goo ɗiɗi ha woni jiiɗiɗi mbeɗa jeeya e maɓɓe wadde so tawi neɗɗo ƴewri kam ɗum tan so renaki jomum daɗete saabu so tawino koye dimaɗi gadiɗi he daɗɗi he koye majji limtetemi wadde so tawi mbeɗa haala ɗum ɗo hulɓinakimi kadi hirsinakimi kalanmi hen ko miɗo welti miɗo farni hay sinno tawi ɓerdam ndi ene hecciɗi waɗi ɓerdam ene hecciɗa e ɓeɗo yimɓe renduɓe ngoɗo miijo renduɓe nde ɗo fandare golliɗɓe ngal ɗo gollal saanga nde ɓe golloto nde ɓe jaltinta jawdi maɓɓe so tawi won hen yiiduɓe lummodiri jooɗi ɓe gonani yimɓe ɗe ɗo Allah tato wadde ko yidde jabde e hoolade e fillitde e yidde ko waɗata ko gonɗinde ko waɗata ko eɗen jogui kulol nde wonno eɗen nana ene wiye guendiyanke hoɗata guendiyanke waɗata galle ɗum on firtima ɗum wona gonga jiɗɗo fof yo ar wona guendiyanke woni guendiyanke tan ko bawɗo artirde hunde e guendi mum woni guendiyanke tan ko bawɗo waɗande jeeyaɗo e guendi mum ko on tan woni guendiyanke faggoto guendiyanke nafat ko ɓe mbiyata guendiyanke ko waɗata galle wona gonga hawra tan koye neɗɗo jiɗɗo mbo wawa neɗɗo noon so yiiɗi ko wawa wonata ko doofollo heewi wiye tan ina heewi haala taw golle ɗe jiyetake ɗum noon en gardi hen ha ɗo eɗen cabbo lamde garoje mbiɗa andi kam so tawi en gaccama en gonat ɗo tan ha janggo waɗi noon ko haale ina ha heewi ko sohla ina ha heewi kadi ɗo feera ina ha heewi tigi a jarama no feewi ceerno Issa Amadou Boubou Diallo kawam a jarama no feewi kadi en beltima sanne e Ousso Sabbar Ba eɗen gandi yewtere nde ko waɗde fayida kono noon waktuji ɗi ina ɓaaƴa en ɗum noon konngol ma cakkitol eyyo a jarama aɗa andi a wiɗo aussi paaɗo e golloɓe Pinal TV e paaɗo e hooreɓe Pinal TV ko ɗum haala tigui rigui sa teskima kay e ɓeɗo a tawat ɓeɗo foof wona ɓe mbaɗi Pinal TV hooreɓe Pinal TV hande ko suɓaɓe mbaɗa hooreɓe golloɓe Pinal ɓen cuuɓi golloɓe Pinal TV mbaɗi tuma wadde kadi sosɓe Pinal TV kadi nantuɗum ngol ɗon konngol noon ko adi fof ko wasiyade kamɓe sosɓe Pinal TV ɓe yoɓe ngandu hande ɓe goni ko e felo woto yettima fandare heɓe keddi e fandare nde yettaki ha heewi koɓe jinno wadde ko ha joni ɓe jokka a fuɗɗima aɗa waɗa hunde nde yiyata hay hunde a andana a rewi a hunde nde woodi aɗa wawi jokkude jawten garen e golloɓe Pinal TV ɓe golloɓe Pinal TV ɓe eɗen mbiyaɓe ɗo hande ko gollorgal ko ɗum hande o ko gollorgal so ngal wuuri ngal moƴƴi ngal yooɗi kamɓe kamɓe goni yeeteɓe kamɓe juɓɓinta kamɓe jeeyi kamɓe goni ɗon yoɓe ngandu kala ko wawi hen feew kala goƴa yimɓeɓe kala goƴa fuɗɗuɓe e kala goƴa ardeɓe ko kamɓe ɓuuri han jogade goƴa saabu noon kamɓe goni jeeyeɓe kamɓe goni naftoroytoɓe kamɓe goni so wuuri ɓe gurda hen nawra ɗum yeeso e wasiya ko faate e hooreɓe Pinal TV ɓe fulɓe ene mbiya fayitinde ɓuuri faggitade yoɓe muñan golloɓe maɓɓe ɓe ƴeewa kadi no wayi mana no hunde kala no wuurdi kala no wayi yoɓe gandu mana e gollorgal kam ko golloɓe ɓe muñana golloɓe maɓɓe ɓe jangguina golloɓe maɓɓe saabu a wawa wadde ka anda gonga ngam moƴƴina hunde ko gandal ngam ballodira hunde ko gandal e so ɗum yawti e min e hakkillam meɗo faani kadi konngol e ardiɓe Pinal TV ɓe gollira ɗemɗe ɗe woni joni
jewte bamarankoje ɓe mbaɗa heen bamarankoje jewte ceɗɗe ɓe mbaɗa heen ceɗɗe jewte pular ɓe mbaɗa heen pular ɓe gollira ɗem ɗe guindiji ɗe ɓe gollira ɗem ɗe guindiji ɗe ngam ɓe mbawa yaltinde ko nafoore wonde nder ɗemɗe banggue bindi walla banggue bindi to banggue bindi e banggue kelmede ko windete hen ko foof taw hunde fof ɓe mbawa ɗum gollirde soɓe gollori ko ɓe gollori mana joni soɓe mbi joni kala joguiɗo yewtere faate bamarankore jomumen hani jangga defte bamarankoje jomum andat fina tawa bamarankoje mi yiɗi annadde somi naati hen o détail o waɗɗat yamata hoojomaji ko gasa so neɗɗo ene jangui ɗo ceɗɗe joni haɗe wona tan cadre ceɗɗo adde jangguɗo tubakore ha wuɗɗoy jangguɗo ceɗɗe ene hani sohlede ɓe ganda on ɗon ene foti janggude ceɗɗe o andat fina tawa makko wona haala pular o en kaala hen ɗum ɗo ɓe poti kadi tugunade hen kadi yimɓeɓe ɓe jangi ɗemɗe ɗe e nder nokkuji soɓe jangi ɗemɗe ɗe e nder nokkuji ɗi ɗum ne kadi kamɓe je hooreɓe Pinal TV ɓe maɓe mbawa gollinde ɓen ɗon golloɓe Pinal TV hono no mbiruɗa ni ma hunde nde wawa ƴellitade e Pinal saabu noon goto foof ma wawa ƴellitorade noon e Pinal ɗum noon e ko wasiya ha joni e kamɓe fuɗɗoɓe Pinal TV ɗe golle ene keddi ko caggal ɗum ko yettudema an Maimouna Diallo wondema Diallo foof ndeɗo yewtere adande yewtere ina neɗɗo ina foti timtade tiitode yewtere nde sa ƴewtidima fayande haɗa faama hen tigui rigui ko gadduɗa koɗo koko jiɗɗa wadde hen ko e ha joni meɗen duwo yo Allah nawru ɗum yeeso amin jarama jarama on feewi e ɗum noon kam Issa Amadou Boubou Diallo konngol ma cakkitol tan ne mbaynotoɗa bandiraɓeɓe hojomaji ɗi ko gasɗi ha laaɓi jarama baɗam e tawde hojomaji ko gasɗi ko yettudema tan e jarnadema e ndeɗo yewtere wiyetede fayande nde ganduɗa e woni fuɗɗide hande tawtora ɗum tawaɓe sosgo Pinal TV Ousmane Sabbar Ba Issa Amadou Boubou Diallo so tawino eɓe jewtatno e dental ñande muɗum yimɓeɓe ɗanotako ɓe keɗoto waɗi noon Ousso Sabbar arata lowana yimɓe noppi mumen ko weɗɗa ko ɗum waɗi yewtere nde konde jogui hen fartangue no fewi amin jittuma hen amin du'anoma e nde ɗo yewtere yo Allah nawrude yeeso Allah ɓoynade e gueece meɗen nde daña fartangue mawɗo a jarama no fewi ɗum noon on beltanama no fewi yeeɓiyankoɓe Ayaawo Pinal TV e ɗum noon en garde yewtere men fayande men ha ɗo ɗum noon ko ɗo kaddeten e yewtere nde ha sahaji goɗɗi so hoddira hawri e hojomaji wonno hoɓɓe men hande ko kawam Issa Amadou Boubou Diallo gorko mbo Seeno Waali walla gorko mbo Fulɓe kala ko noonne Ousso Sabbar Ba Ndillaan Pulagu gorko mbo Tourgumbe walla ni mbiyen gorko mbo Fulɓe kala walla mbiyen ɓe worɓe ɓe Pinal TV Allah jarama on jarama yeeɓiyankoɓe Pinal TV ko ɗo kaddeten e yewtere nde ha sahaji goɗɗi ina waɗananno on ɗum bandiraguel moon miñiraguel moon bandiraguel moon Dewel Diallo Maymoun Oumar debbo mo hen langi Allah jarama on jarama so waɗi cuggue caggue perguette ya fayi ɗaɓɓama on jarama